assalamu alaykum bandiraabe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mondoro ɓindu jayndele moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañir weltare oɗo subakaljuma hannde koyɗon yo allah waɗanen jaam goto fof salminama innde ko noon manama jettoɗe sereɓe men jettake laal gotol salminama jura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna fof oɗo mboro sawa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal e aduna fof hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV ɗum noon ko arande on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ne jeeya hen hande walla mbiyani ne jeeya e nder jayndel ɗi ko duumi hen ligguey poɗɗo fuɗɗade ndiyameje gandani foti weddede maayo hango ngo ɗum noon ko ndiyameje toɓo wonata e holko saabi soble ɗe ceeri nder leydi meɗen kono kadi goɗɗumi goɗɗum ɗen e jayde nde ha tengti ligguey gardiɗo leydi ndi ligguey o konngudi Aissata Tall Salma tawe e nder jayndeli ɗi ko joni joni wonata sallahu lamɗo jaaɓi noon tigui garene ko ɓuuri hande tengtude jayndeli ɗi ene jeeya hen jayde guendirele soleil ko kañum udditirten damal jayde ande are ligueyaji poɗɗi fuɗɗede ɗo e nder leydi meɗen sénégal ɗum noon ɓe mbi tan ko ndiyameje toɓoɗe ligguey yo ne foti udditede oɗon ligguey nde tolne milliard uji capannayyi e ɗiɗi ɗi ganduɗa copareje meɗen sefa ɗum ɗon noon ko tan ko tolne métreje kilométre uji joyyi piccal ɗiɗi ɗi ndane foti nannede ha e nder maaje maayo hango ngo beele ne weddo toon ndiyameje keɓeteɗe malla ndiyameje toɓo ganduɗa ene heewi tampinde nder leydi meɗen Dakar ɓe mbi tan ha joni ko tolne temedde joyyi e sappo e nayo demande uji ganduɗa yete ko faye tan école aji mawɗi ɗi ɗum noon ɓe mbi tan ko place uji capanɗe joyyi tan jogori ƴettede ko way noon ha joni garene jayde las kañum dawri ko konngudi Aissata Tall Sall addi fanude tan e ligguey gardiɗo leydi président Macky Sall wiide mokko gardiɗo leydi ndi noon komo ganduɗa ligguey muɗum koko mantini te ɗum koko wawi fawede hitere ha joni tan garɗo goɗɗo mo ganduɗa ete addi konngudi muɗum woni société civile kamɓene ɓe cuuti konngudi mabɓe tan faade e tan ko foye yette wuyɓe nangueteɓe ine mbaɗe gueɗe ɗe ganduɗa yette pewani ha joni tan police toon to diwan mo Touba to ena tan yiilo wonmo yiiloto walla mbiyen ko faye grand magal de Touba to banggal sécurité to walla mbiyen to banggal tan ko ganduɗa kañum woni gonki hoɗɓe toon ɓe maɓe daaro henno hannirta ni garini jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan koye konngude Aissata Tall Sall joni ko hen ruttiti wiide tan kanko gardiɗo leydi ndi kay bila makko koko wawi fawede junggo ha tengte manda mokko e union africaine ɗum ɗon noon kamɓe ɓe gaari e ɗum ɗon ɓe wiide mabɓe ɗum ɗon yette wiide makko kanko Aissata Tall Sall ko neɗɗo mo ganduɗa mantiniɗo e ligguey muɗum ha joni tan garɗo e ligguey mo ganduɗa ko faye école aji ɗi woni jagorde joguinde ko faye hen e nder jayde quotidien le quotidien ha joni e wiide makko tan ɗo ligguey walla état walla mbiyen laamu e hoore muɗum oɗo saaha kay koko dartini koko daari koyɗe muɗum gam école o ɓuura yaarude yesso garene jayde vox populi noon are konngudi landing savane oɗo biyete toon pape samba si e samba si ibrahima sen kamɓe noon ɓe gaari gaddi konngudi mabɓe e tan ko kewno ɗo woni tan sungoli dañoɗi capantati goye lewru juillet ɗiɗon sungoli noon ɓe mbi tan ne aɓe cikki ma benno bokko yakar ƴettita yeeru eko kewi ko walla mbiyen ko ganduɗa kañum woni ko yane dow benno bokko yakar woni yaade haaɓe ɗesi tan ngakkude suudu sarɗiji leydi meɗen ɓe mbi noon darde mabɓe aɓe poti fewndide ɗum gam hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa nayyi wona ko ganduɗa yete kamɓe kay koɓe daraniɓe ɗum walla tan ɓe pewndita kay darde mabɓe ɗum noon ɓe gaari tan ha joni et ko fayi ɓe cellani dañde tan probléme koye ɓe
wala mbiyen be ganduda yete ko yimbe dañbe rafiji ko yebbe mbi non ko buri hen hewde kambe be don ko dardatobe mbeddaaji ne ngopide koye mu men kono dum don kayne foti jewtindeede dum ko OMS addi di don kongudi ha joni ngarene kongudi be ganda ko kambe ngoni tan jogi be bangal kambe amnesty e forum juste du justiciable be mbi tan ko ko hollirte internet o e ko way non kay abe poti jewtude jewude dum no feewi e internet o yimbe be ganda ko fiyetebe tan jette filmé nanne der réseaux sociaux ji di ngarene jaynde les echo kanyum non ari tan koy enquête jokkudo ha joni Mamadou Sepap Mamadou Seck mo ganda ko boccitino do prison ha ton to ganda woni yette to pavillon spécial to dum don non kanko odo biddo gorko dum non nani tan jukki ha joni be mbi ko negligence jewtinda hen mo ganda won hen e tan fonno be wadde liggey mu men te badiran dum no hanirte ni kanko Mustapha Gueye gonnodo Tigre de Faso suuti kongudi moko kanko cipirowo odo kay o wi tan o addi kongudi moko o totti dum gribordo e wiide moko tan gribordo kay comme ganduda yete foti tigi libde ama balde sabo yete ama balde comme ganduda yete wopita hore mum gribordo kono kay so tay gribordo wawa libde ama balde wala so tay ama balde libi dum kanko gribordo foti tan ko habide ngembo moko o rutti tabe dum be jewono be mbatti hen sabo ama balde ko chukolel te senara ko hagille chukolel addata wadde non kanko gribordo no yo jewno wadi tan peje mo ko ya pechorde moko hawa libde odo biddo gorko ngarene jaynde enquête a jaynde enquête non aritane assemblée nationale be mbiyete ko parcours du combattant wala mbiyen ko odo saha kay abena pay e ko wayno hare darade yete kambe député ji di nobe watta ha odon bureau darne dum don non be mbi tan ko sappo didi lewru septembre dañata so Allah jabi be mbi non dum don kay woni ko ganda odo saha abena ndari hen tonto sudu sardiji leydi meden wala tan nana parane Abdulaziz Ndiaye kanyum non ko jando ya chukolel dengel dubi sappo ya jegom kanko odo biddo gorko non kanko mo jogi rewbe dido mo jogi sukabe tato kadi kono non o boyi rewde ya chukolel ngel ha jignabe mudum kadi no mo chukolel ngel e ko way non kono non way kono on nanirano dum nofuru mojurundu ha sabi tan dawo wadi ndewo yani ngel do chukolel laamu fawe moko jungo ngarene jaynde libération aritan ngel do chukolel biete ngel kardjata kangel non dubi sapoytati ngel dani ngel wadano ko mariage forcé o desdomo ne danno dubi chapantati e didi kono non ni hodi to ganda ko don woni jahayto kanko chukolel ngel don e der jaynde libération ha joni be mbi kanko waji o ko piyanno do mo ne faway dow moko ko ganda yete wana lawol caggal ni ganda ko cimmoto nodo hudo daynowo ko so simmimo dum hawo natti wawde yide o ara o nangengel don chukolel o fiya ha deba mayde kono kadi o wonday mum tawani wela kadum woni ko ganda yete nane der jaynde de dum don non be ngarti ha joni tan ko fay e prix ji ganduda yete odo saha beedima ha woro ene jeya hen prix sima do e der leydi meden Senegal hay so tay sima ne fewnde do entreprise ji pewndo ji sima ne kewi do kono non ko beedugol tigi jewtinda ya odon matière ngaren ha joni jaynde stade coftal balli kanyum mudde so damal Barça be mbi yete der jaynde stade Barça e Inter kambe non Bayern Barça e Inter ko équipe ji ganda odo ha kay so be leli mabbe danota ko be mbi Bayern e Barça kambe dido be don poti hawrude be mbi Real de Madrid kanyum non ne wawi tan jelde wala mbi ne wawi mosde dum woni kongudi gondi hendi ha jon be mbi athletisme ligue jama dum non do e der leydi meden Senegal jettudo dum wala mbi en toto ganda ko kanko jetti tan place Bolt mo 200 mètres dum ko hande tigi wonata kiki de heso Allah jabi hettiyan ko be yebiyan ko be dum wonno ko min gaddano on e bange robindu jande li meden ko jon joni wonata min gara min guddita hello won ko
non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hande aljuma no gase jeegome lewru uu ɗum noon en mbatta sona arde tan e ko fayi e banggal meɗen gueɗe rendo hande noon jewtiden ha joni ko fayi e banggal prix ji ganduɗa ene ɓeydo ha commune udiri joni joni ko woni tan prix sima mo ganduɗa ɓeydima oɗon prix noon so ɓeydima hande won hewɓe ɓe ganduɗa ene uddi koye mumen saabu so yeehi ha ton sima ene jara walla mbiyani ene yaltira e nder toon to ganduɗa kañum woni e cimenterie ji ɗi 70,000 walla mbiyen ujunnaji sappo e nayyi ton sima goto yaltira toon to ganduɗa ko kañum woni e entreprise o so yalti noon ene wawi wiyede ko yeeyirte ko ɓurata ɗum saabu ne wawi ɓe pawa hen kamɓe yeytoɓe ɓe pawa hen ujunere walla ɓe pawa hen ujunnaji ɗi ça dépend e frais ji moɓe ganduɗa kamɓe ɓe mbaɗi ɗum hen ɗum ɗon hande so yeehi hane jara ko faye ujunnaji sappo e joyyi walla ujunnaji sappo e jeegom toon goto sima hande muusi walla mbiyen muusata e yuman galleji e baban galleji en saabu hande wonɓe ganduɗa jiyani taw hay terrain sahkane maaha te goto fo ina yakori dañde galle muɗum walla mbiyen tan Allah hokka ɗum terrain wawa maade no hannirta ni so yeehi noon ha toon sima ñande fo ko ɓeydo ɓeydo ɗi ganduɗa yete anda koɗo fawi te no wirte ñande foof hanke tan won jayndeli bindude ɗum kala ko ɓeydoto yiyatake jagorde joguinde banggue commerce yalta waɗa hen communiqué andina yimɓe holko saabi prix ji ɗi ina ɓeydo saabu hande so yeehi ha kala ko ɓeydi gonga ni fawe e dow Ukraine eko way noon kono noon soble ɗo e nder leydi meɗen wawa fawede e dow Ukraine gawri e nder leydi meɗen wawa fawede e dow Ukraine ñebbe e nder ma jobjoɓe sisiɓe jal kono noon ko noon tan ko ñamde mon tan limanmiɗo ko faye ñebbe hande wona Ukraine ummoto ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal pot bisab hande jarta ko 13,500 pot bisab goto boɗejo o ko ɗum jarata ɗo e Dakar hande koko ganduɗa yete muusi muusi no fewi e dow yuman galleji e baban galleji en te ɗum ɗon fo hande woni ko ummaki caggal leydi ummoto ko ɗo e nder leydi meɗen ndema ka on ji jagorde joguinde banggue ndema hande daari wi ndema ka aɓe dañi hen yakare wonko fuɗɗi yaltude ko namdete ko noon woni ko fuɗɗi yaltude ko holto naati e holto rewi saabu wonɓe jiyani hen koye mumen surtout to banggal céréal oɗon moɓe mbiyata saabu hande kilo gawri goto jarta ko 500 francs won yeeyoɓe ɗum ha 200 francs hande woni ko ganduɗa ne wawi wiyede teddi e joom galleji en gawri sa soodi kiloji ɗiɗi hande ko 200 artantuma ko ganduɗa 200 aɗa dañanno hen ko timmi kiloji nayyi walla kiloji tati eko rewi hande ande muusi ande ɗo rew ɗo leydi ndi tolniɗo koko ganduɗa yete ene namdi joɗade waɗe assise uji ande ko ɓeydo ɓeydo wo holɗo ummi kono kadi ko fawete dow yumman galleji e baban galleji en ko yonti jewte waɗe ande ɗum ɗo holno watte ha usso saabu hande so tawi wiyama ussima ko jaranno 100 usse bus sappo yaaha ha lebbi ɗiɗi ko ussano bus sappo koɗon fawe capannayyi wonta 130 ɓurta ko musde dow yumman galleji e baban galleji en oɗon banggue tan min garanno hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tottude won aadi altine sallahu lamdo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal amin paɗa ononne banggue moɗon participation moɗon e nder commentaire uji ɗi saabu gurdam musdam ɗam ononne oɗon jogui ko kalɗon hen koye commentaire uji wonta hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah waɗanen jaami kisal banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno ene banggal caméra o ko Ali Fall ha gongol sallahu lamdo jaaɓi